weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ɓogge to hayre mbara to hayre law to seeno busoɓe to kasga to hayre gollere to babaɓe to juuɗe jeeri to fonde ilimana to fonde ilimana to garlola to abdallah jeeri ko on takkusan juula ha to galle ceerno ndiaye ha to galle ceerno haadimo ceerno ndiaye ba to babaɓe ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno kodda to mbaña ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie mbiyana Dawoul Abeydi o yuɓɓini aleta hanki o mittinga molanteɗo Allah toon to Bowal laaɗe diwaji kingal ngal nakshota to leydi Sénégal ko altine hande fuɗɗoto tigui kawguel guel hinde BFM e nder jokuli leydi Sénégal kala hitande hikka nde koɓe temedere capanɗe jeenayyi e goho ujunere ne fawi temedde tati capanɗe jeegom e ɗiɗi élève ɗaftodiroɓe guel ɗon kawguel to leydi Mali kamɓene résultat ji mabɓe ko fate DEF woni diplôme d' étude fondamental diplôme gadanomo suka élève idito hebde guel kawguel noon bandugel kay guila oto kay ko yalti ñande aljuma ɓennuɗo hitande hikka nde noon ko temedde tati e nogas e joyi ujunere ne fawi capanɗe joyi e jeenayi neɗɗo wanno guel ɗon kawguel habruji men jolam jaɓerima jaadolaji tondir rubrique to leydi Palestine bisimilla moon e ketki otondirte joni joni pren paccere aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare wimɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittoyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadine ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida e cirol Allah rokkimo fartange wawde yaltinde rafiji kewɗi comiɗe e nder reedu neɗɗo tawa jomum oppiraka ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafine yalta e ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiruma ni ko famli kala fodde temde rafine yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni listihar leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla kartal crédit ujunere kefanel damo code o haalanma ko wone ma ha mbiya yoni so tawi ko leydi Sénégal ceerno Djiby Sy waɗiti listihar ko temedde nayyi mbuɗo woni 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money kala lomboɗi hen kalis mum ma yettomo hano hannirta ni o numéro mbatta ko 78 128 35 98 kala yimɓe jokkodirde e ceerno Djiby Sy noon numéro makko téléphone e numéro makko WhatsApp foof ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko newiɗo sanne sanne dendagal rafi mbawɗa wondude e haaju mbawɗa jogade o ɓurodirta ujunnaji jeegom uguya so tawi ko haalisa CFA o ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni so yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko jawrade rafijo gorago kala yawɓe yittade koye men ustoraɓe gorago e jippiɓe leece kala e on fannu mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kirine mum e ɗo sahaji ɗomo tawe to ka hayɗi to leggal bitegal kebbe waɗɗani jeere waɗɗani école kesomo kebbe lawol fade ligseyba ceerno Djiby Sy ne andina kirine mum kadi base makko to nakshonne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñu ko no wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalwal e danwal kala
ceerno ama tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ni safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirola wonduɓe kiste fibram rewɓe ɗon ko sowade rewɓe dartoraɓe kala ɓe arsigaji men kippi ɓeddaɓe korte ceerno ama tidiane diallo ne yawrani ɓeena yanoɓe barogal eɓe seeɗileji bakalide koye mumen kala ceerno ama tidiane diallo to dendagal rafi mbawɗa wondude to ɗon maldana balle tati tata ka wi alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno ama tidiane diallo ko wittiyanke leɗɗe ko labɗo reedu malaɗo woni ceerno ama tidiane diallo no safara rafiño goragu no didorno wonduɓe won yawɓe yitade koye men jippiɓe leese ustaraɓe goragu kala omo jogui hen fannuji ɗiɗi hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe walla mudateɗe mbiyete ko meeɗi moosa leɗɗe goɗɗe ɗe awrata ɗum wiyete ko yedde ƴeewa ceerno ama tidiane diallo ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi france kala noon ndenɗuɗomo e oɗo numéro woni numéro makko leydi france 00336 04 04 62 27 so tawi a heɓanimo aɗa wawi jokkodirde e miñi ko ene wiye ceerno bassirou diallo ceerno bassirou diallo toon to leydi france mbatta ko 06 52 18 51 96 ko gando leɗɗe ko labɗo reedu ko nunɗuɗo sanne sanne ceerno ama tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to dakar ne golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon miñi ko wiye ceerno abdoulaye diallo on numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 ceerno ama tidiane diallo base mum ne tawi to nakshode ne tawi ɗon miñi ko kala nodduɗomo walla nodde ceerno abdoulaye diallo ma heeɓ miñiɗa ɗo no hannirta ni omo andina kadi dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni leɗɗe ko fati e goragu e leɗɗe ko fati e goragu ko promotion sababu hurma lewru gonɗen ndu lewru harana kala hen ko jaranno temedere e oɗo saaha joni ko capanɗe joyi yeyete woni 50%. ceerno ama tidiane diallo ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno ama tidiane diallo ko bawɗo listihara ko jawrana kadi ɓena ɓe kayitaji men sattoraɓe kayitaji foof ceerno ama tidiane diallo ne jogui base mum to dagana mauritanie to rosso mauritanie kala ne tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno ama dia mo leraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 kala jokkodirɗo on leɗɗe goragu e leɗɗe koyɗe musoje e ɓalli jakkuji kala ma heeɓa ha no hannirta ni ceerno ama tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kawis e keyleke gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara colexorola ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musoru jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942
11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine no gasi ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi nayyi habruji mon e demgal pular e sawte ko musidɗo mon seydou mona Ghali Abouba to karallagal ha mbawno yiide en to banggue nete ɓasoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ñalawma hande o noon réseau internet o wonde kay ɓen joguiɓe wifi teskama tigui e ñalawma hande o réseau o ene famdi sembe no fewi ko ɗum saabi ñalawma hande o kabaruji men en jañota kono fewi ko meftel tan mbaɗeten habaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie puɗorɗen aleta hanki no gasego lewru morso 2024 coalition biram président ɓe juɓɓini meeting mabɓe molanteɗo Allah to bowal kingal gallaɗe diwoje ngal nakshota hono oɗo meeting noon wayri waɗede e nder leydi Mauritanie e nder meeting he noon o holliri tigui ha joni wonde kay o jaɓani jencude résultat ji sumgoji hooreji leydi yankagal bannogal kay ñande no gase jeenaya lewru juin hollirde kay wonde ko Mohamed Cheikh El Ghazouani heeɓi polgo o holliri o jaɓani ndiɗon jencude ha joni o wi noon de kono ha joni haɗata tigui mo weeɗi laamu ngu junggo e kaldigal beele leydi ndi ene yalta e crise gonaɗo o wi noon kaldigal kay ko kañum ɓuuri ko laamu kay yaltini dadiɓe ha heewi ene ulli ɗumen e nder beddaji e nder yoga e booli kala e kala sahana mbadda garmi gara e sukaɓe o holliri ɗum ɗon haydara ala ko gaynata foof ko kaldigal gasnata ɗuma o erima Mauritannaɓe kadi de ɓeydat tigui wadde vigilance mumen woni callo ko fati e saaha sumgoji mbaɗa kadi callo fraude kala fraudaji ko fati e guykaji e nder sumgoji yo ɓesgu ngu wattu sala ɗum hano hannirtini o wi noon internet coupede walla wasde coupede nder leydi hen hay diga ala ko ɗum waylata kay e position makko kanko e dendagal blog woni yaadiɓe wonɓe caggal makko kala o holliri haydara ala ko ɗum ɗon tardinta walla tigui ko yatintu men ɗum yatintiɗa men ɓaawo erima laamu kadi nde parlement mo jogaɗo o woni tigui sarɗiyeji suudu sarɗiyeji jogaɗo joni ɗum e oɗo saaha joni nde nduɗon suudu kay yandinte ha laaɓa woni tigui nde ndu yantinde ha laaɓa kay ɓe mbawa yaade sumgoji taw ko sumgoji ɓe mbawa yaade sumgoji tawa kadi ɗina sumgoji noon ko sumgoji anticipé woni cumgoji keñoraɗi ɗum noon ko erango waɗi kanko hoorejiri ndi o rima kadi ko wiyete dialogue national woni kaldigal kay nde yuɓɓinte e nder leydi he landaji dawrugol kewɗi kadi ɗi laamu ngu sali tigui e oɗo saaha joni hokkude récépissé men hokkude heɓtinde kadi o holliri ɗiɗon landaji kadi ene mbawa tigui heɓtinede hano hannirtini o holliri dendagal kadi naggaɓe witeɓe les prisonniers politiques kañumen kala nde goppitte ha laaɓa o namdima kadi commission d' enquête indépendante taw ko commission laaɓɗo indépendante wawa tigui waɗede e toon ko fati e wargoji bannoɗi toon to kay haydi beele kay kala mo juuɗe mum tawa ene moddi ɗiɗon wargoji enen mbawa rewnede lawol hano hannirtini ene laamu ngu kadi ɗaccata e kala saaha yimɓe mbaɗa seppoji men kala taw ko seppoji jamiyamiji so laamu ngu yimɓe namdima nde laamu ngu ɗaccata ɗiɗon seppoji juɓɓine e nder leydi he saabu ɗum ɗon jeeya e haqqe innama ADN siftinde on noon moɓodiral ngal waɗi koye dow jaam ngal waɗi e dow jaam ngal gasi kadi e dow jaam waɗani gañi garmi garaji hakkude mabɓe e dadiɓe waɗani gañiɓe waɗani kadi haydara ko heela haydara bonnaka hen foof rewi lawol hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie kañum waɗi kadi hoorejo fedde union africaine gonɗo e jirlo mum toon to
Accra lamorgo leydi Ghana o joddima toon noon e hoorejo conseil présidentiel mo leydi Libi nayumo ɗayɓe toon noon kamɓe kala ko tawtoriyede bato jeego ɓiwo woni 6e réunion taw ko semestriel de la coordination hakkunde kay union africaine e communauté ji économique wondude e mécanisme régionaux ji ɓe jewtidi toon ko heewi noon ko fate jokkodirala moƴƴal hakkunde leydi ɗiɗi woni leydi Mauritanie e leydi Libi e fannuji kala ɓe jewtidi toon kadi ko fate intérêt taw ko intérêt général wonande dewan Afrique o e nder windere hekkala no jaam kadi duumori e nder aduna hekkala ha joni habruji men ɗemgal Pulaar senno mem to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen ko altine hande no gasiɗiɗi lewru juillet 2024 fuɗɗi kawgel ngel BFM ngel BFM e nder jokli leydi Sénégal kala BFM noon woni brevet de fin d'étude moyenne ko hitande hikka nde noon teskama ko 1991 ujunere ene fawi 390 élève kañumen tigui mbaɗata ngel ɗon kawgel e nder jokli leydi he kala hitande rawande nde noon woni 2023 ɓe gonno ko 369 ujunere ene fawi 360 on paami tigi ko hitande hikka nde ɓe ɓuuri hewde e nder 191 ujunere fawi 360 candidat waɗoɓe kawgel ngel teskama soɓe limama e nder temedere kala hen ɓuura 57 ko sukaɓe rewɓe woni plus de 57% ko sukaɓe rewɓe taw ko waɗoɓe ngel ɗon kawgel ngel hinde BFM ɓe kolliri noon kawgel ngel waɗat tigui koye nder ujunere 150 centre e nder jokli leydi he kala eɓe jogui kadi ujunere 3 jury eɓe jogui eɓe jogui ujunnaje jeegom e 370 salle de examen eɓe jogui kadi 12 ujunere e 750 surveillant woni renoɓe kawgel ngel ha ngel waɗa hano hannirtini hono jaagogal kalfinangal ko fate jangde woni ministre de l'éducation nationale hono Moustapha Ouraysi o ko jaagol o waɗi erago ɗon e jettango faade dendangal sukaɓe waɗoɓe kawgel ngel kala yoɓe gandu kay kala nanguiraɗo téléphone hay sinno kay nanggakane tricha ɓaade kay nanggama téléphone e nder classe yo jomum andu téléphone mum koko tettete kadi jomum koko riwete rewne lawol haade wadde kawgel ngel ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati économie du plan de la coopération mo leydi Sénégal hono docteur Rahmani Sarr o sifodiri e ambassadeur joɗiniɗo leydi Japon nder leydi Sénégal hono biteɗo monsieur Isawa Osamu accord taw ko accord ballal woni dowuji balle jaru noon jaru ɗeɗon balle noon ɗiɗon dowuji ene qiime ha 1.6 milliard 1.6 milliard ene fawi 492 million taw ko France CFA sifande cérémonie sifande nde ɗon waɗi ko to Dakar gila ñande aljuma ɓennuɗo ɗo e tawtorede kay personnalité ji kewɗi leydi Japon non o joofi tigi e ɗeɗo balle ko heɓɓitade kay ɗiɗo secteur aji ko wayno santé woni cellal e ko wayno ndema e ko fate sécurité ine tawtora cérémonie o noon sifande cérémonie sifande ene tawtora ɗum hono Mariam Soda Ndiaye on ko directrice générale de commission à la sécurité alimentaire wondude Papa Magueye Diop on ko noon ko liggoto koto centre national d'action d'action anti-mine e nder Sénégal wondude biteɗo Hiromichi Mourstia on ko représentant résident agence japonaise de coopération internationale woni koɓe mbiyata JICA ko ɓeɗo mbawi tawtorede ndeɗon sifande ngal ɗo ballal ɗon paydigal no fewi ne tengtina tigui jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni hakkude leydi Sénégal kañum e leydi Japon ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen Pape Samba Mboup ko gonnoɗo ancien chef de cabinet du président de la République hono gonnoɗo hono maître Abdoulaye Wade omo fonno noon kanko Pape Samba Mboup omo fonno tigui wedde yaade kay aleta hanki o to Paris no to yaade rendez-vous makko docteur woni rendez-vous médical tawi kadi ko kiñoɗaɗo woni urgent saabu kay o sellani ko janɗo AVC guila lewru mars nden noon o ari tigui ha to Bowal
diwalde ngal AIBD alata hankino gasi ɗiɗi lewru juillet 2024 o waɗi formalité ji makko kala ha laaɓi ala ko heddi wona kay omo ƴetta laana makko ndi o kam tawi kadi o jogui ko diplôme matko ɗon tigui dadiɓe ɓen taw ko police de paf woni police de frontiére ɓen tetti passeport makko mbi tigui koye dow yamirore siftinde o noon o jogui ko passeport diplomatique on passeport diplomatique noon o hebno ɗum ko guilay saaha laamu Abdoulaye Wade passeport o gasino en 2022 o waɗi ɗum renouvelé oɗo passeport baɗa renouvelé noon date muɗum foti gasde ko 2025 hewɓe noon tawa kadi ko yimɓe gollotonoɓe e laamu kinu ngu mbawin tigui noddude wadde intervention ngaji ha wawi tottitede passeport makko kono nde heɓtata passeport tawa lana kam kañum kam yeehi lawol muɗum o heɓani tigui diwde e kaɗon lana alay saggil noon o fada tigui ha talata janggo o kono kadi mo yowa pénalité taw ko 92 000 woni tigui ne manque ujunnaje nogas seeɗa franc CFA o yoɓa pénalité o ɓeyde billet saabu kay wasde yademo aleda hanki o ko pénalité kanko Pape Sambum noon o holliri hen mette makko mawɗo no fewi o holliri kadi wonde commissaire o holliri hen makko holliri tigui wonde commissaire des police des frontières toñimo taw kadi ko toñangue waɗere coyi kadi hay nokku ala to fawi ɗum kadi waɗi gurdam makko en danger saabu kay ko jahanoɗo rendez-vous makko taw kadi ko rendez-vous médical ha ɗo noon ɓe kalani kay holko saabi noon eɓe tetta ɗon passeport ko adi kay koɓe dokkitamo ha joni habaruji men to leydi Sénégal météo mo leydi Sénégal holliri tigui jamma altine hande o no gasi ɗiɗi fayi kay talata janggo no gasi tati lewru juillet 2024 dendagal funnague leydi Sénégal kala no dijorno ma heeb toɓoji tawi kadi nokkuji ko toɓeji kewɗi ndiyam ne fewi jaaduɗe tigui e keneli hono no holliri catala bitengal ANACIM ɓe kolliri kadi talata janggo fayi alarba ɗiɗo balɗe ɗiɗi noon talata o e alarba dendagal jokki leydi Sénégal potirno ma keɓa toɓoji mumen hano hannirtani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yiyana atoyde Idda Mouride ñande aseta nogas lewru juillet 2024 no gonɗen no ko goski cukalel taw ko almudel biyeteno guel Mor Seck kañum tigui awa caggal kay ndi guel yooli noon caggal kay ne ƴiwonde hewnode ndiyam tamno toon ha guel yooli toon e nder cagol dow toon to wiyete Idda Mouride guel yiita noon ko guel hawrela dial ko guel yiita ko kay ko guel yiita ko ñande seta nde sanga 11 h guel yooli noon ko gila ñande kaye teskama noon guel yoolima noon fodde balɗe ɗiɗi guel yiita ko guel mayis ñande aseta sanga kay 11 h ko sapeur pompier ne jiiti guel yooli ko gila alkamisa guel yooli noon guila nden koye jilawa wonano ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen les représentations diplomatiques des services du Sénégal woni tigui ɓen taw ko joɗaninoɓe leydi Sénégal caggal leydi guilay consul aji ha e vice consul aji wondude ambassadeur uji e chef uji des bureaux économique et secrétaire uji hewɓe taw ko wonannoɓe leydi Sénégal caggal leydi ma tin tigui ɗeɗo balle wayloji kewɗi no fewi hono no holliri Yassine Fall noon kañum woni jagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkidiral leyɗele kanko Yassine Fall noon gila kay ko ɓooya gila ɗeɗo balle o wawino kadi rappelé fodde capanɗe jeetati sagara taw ko membre personnel kotolotonoɓe personnel diplomatique ɗum wonno ko gila lewru mai tawa ɓen kala capanɗe jeetato neɗɗo o nodditi ɗum garti oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal ɓoyata noon ɓen capanɗe jeetato ɓe o nodditi ɓe suuɓe kadi capanɗe jeetato neɗɗo taw ko fodɓe lomtoyademo e nder wayloji noon tijjaɗi ene yakora kay ko wayno Ela Adji Maguette Sey ambassadeur joɗini leydi Sénégal to France wondude Amadou Diallo ko miñama Abdoulaye Daouda Diallo wondude kañum woni consul général du Sénégal to Paris ɓeɗo noon ene teska yakora tigui maɓe itte e ɗiɗon postoji maɓe mbayle ko noon kadi ko wayno Mansour Elimane Kane joɗaniɗo leydi Sénégal toon to Washington ɓeɗo kala ene yakora tan hono holliri jani nden ko jogorɓe kay ittede e ɗiɗon postoji ɓoyata kadi o suuɓo lomto ɓeɗo ko wayno lomto kono on biyeteɗo kam Hara Diouf noon ko gonnoɗo ambassadeur leydi Sénégal toon to Cameroun e oɗo saaha joni nguɗo laamu kesum ono mama secrétaire général des ministres de l'intégration africaine e lomto kadi maɓe suuɓa kadi lomto Jean Baptiste Tine nomaɗo e oɗo saaha joni ministre de l'intérieur tawi kadi ko kañum wonno ambassadeur leydi Sénégal toon to Russie ɓeɗo kala ma lomtoji men suuɓe ko ɓuuri yawde yaccade ha joni habaruji men
men ɗemgal pulaar so mimata leydi Sénégal koto leydi Mali paadena laamu leydi Mali holliri no tigi wonde ko aljuma ɓe jaltinta résultat ji wonande kay ɓen wannoɓe examen gila hinde def woni diplôme d'étude fondamental ko diplôme mo janngowo élève mo janngowo école woni mo élève idduto hebde kay e nder jangde mum e nder gunda mum taw ko ngel noon kawgel def 2024 hitande hikka nde noon de 2024 e nder jokle leydi Mali kala wannoɓe ngel ɗon kawgel koɓe temedde tati e nogas joyi ujunere ene fawi capanɗe joyo e jeenayo ko kañumen ɗaftodiranno ngel ɗon kawgel hen noon hen temedere capantati e jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedere capanɗe jeetati e ɗiɗi élève keeɓi kawgel ngel taux de réussite mabɓe ene qiime tigui ha 44,46% kawgel ngel noon wadno ko ñande nayyi ha jeegom lewru juin 2024 maynudu teskama noon kadi hikka ɓuuri tigui hewde hebde kawgel ngel so tawi kay yerodirama e hitande rawane saabu taux de réussite e hitande rawane wonno ko 30,82% caggal résultat ji ɗi noon caggal résultat ji ɗi jalti noon tato taw ko arɓe yesso ɓurɓe kay garduɗe ɓurɓe hewde toɓɓe kay mbawi tigui ɓen tato noon ɓe mbawi joddade e jaagogal kalfinagal ko fate jangde e nder leydi Mali hono biteɗo Amadou Sy Savané ɓen tato heɗɓe yesso noon ɓurɓe hewde toɓɓe ɓen goni hen goto ne wiye mademoiselle Sira Touré on noon janggata koto académie de rive gauche to Bamako o heeɓi moyenne makko ko 18,54 sur 20 rewe makko walla mbiyanmo arde ex aequo on ne wiyete ko Amadou Mamari Camara on ko élève to kati on kañumne heeɓi ko sappo e jeetati piccel capanɗe joyi e nayyi sur 20 woni 18,54 sur 20 kamɓe ɗiɗo poti toɓɓe so tawi ko tataɓo o noon ko biteɗo Konimba Traoré on noon janggata koto rive gauche jaɓama ko kañumne on heeɓi moyenne mum ko 18,15 sur 20 ministre o noon waɗiɓe décoré e mbadi kay waɗiɓe décerné e dow inde hoorejo leydi ndi hono colonel Azimi Koïta taw kadi waɗiɓe décerné tigui ko d' excellence gam weltindeɓe e waddeɓe encouragé ha joni ko leydi Mali keddoɗen ina teska noon oɗo saaha kala kewgol kay majjugol sukaɓe e nder leydi e nder Bamako lamorgo leydi Mali ko taari ɗum kala e ala ñalawma kay garo mo yiya kay réseaux sociaux ji guila kay to banggue WhatsApp ha to Facebook ha to TikTok kala wondude e janjeli goɗɗi taw kay waɗaka avis de recherche woni tigui cukalel ene yiile tawa waɗa natal mum ene wondi e numéro uji mum téléphone numéro ji téléphone fodɓe jokkodirede guila e jinnaɓe mum fodɓe jokkodirede e ɗo saaha joni ɗum teskama e ɗum heewi no feewi e ɗum fakkiti e nder leydi Mali e ɗo saaha moni kala ene namdo e kala saaha ine namdo hoore mum e kala saaha hol kay ko saboto ɗum ɗon holko saabi kay e kala saaha ne ɓeydi majjugol sukaɓe beele kay koto banggue jinnaɓe welsidare walla koto banggue sukaɓe walla ala ko kewgol ɗiɗo nokkuji taw kadi ko nokkuji to yeynete ko ɗum saabi ɗum e oɗo saaha moni kala ine namdo hoore mum holko saabi ɗum habaruji men jolam jaɓeri jundata koto dawlaji denduɗi Amérique paɗena Joe Biden kañum woni hoko radio dawlaji denduɗi Amérique gonnoɗo e oɗo saaha kala e jamtude deuxiéme mum mandat koye ruuma jarribo o wonno yimɓe landa makko noon woni démocrate hewɓe e kala saaha guila wonnoɓe hooreɓe leydi ha e sénateur uji hewɓe kadi noddamo e kala saaha hollirde kay yidde mumen kay ko saabu kay hewdemo duuɓi jomo yara duuɓi capanɗe jeetati e goho o wona karɗo cellal kadi saaha kala on perde raison ene namdomo kay nde o wasata wonde candidat e dow kaɗon landa wiyete ko démocrate o suuɓo goɗɗo oɗo saaha kala ɗon ko pinnoɗo boros covid sappo e jeenayyi koye yontere nde ɗo o fonno ɓamtude ruuma makko jarribo kono noon tuggui hanki noon tawa o ɓayini wonde kay o nani e rango yimɓe landa ka noddimo o felliti kadi e oɗo saaha joni ittude gembe ka gembitade gemba ka o kay o suuɓa neɗɗo ɓe cuuɓo neɗɗo goɗɗo o suuɓi noon e oɗo saaha joni gonnoɗo cikku makko tawi ko debbo ɓalejo ne wiye Clara ene wiye tigui Clara Henris ko on e oɗo saaha joni o lomtini yo wona mbiri landaka kay e sumgoji mabɓe noon heddi tan ko lebbi tati pawɓe balɗe seeɗa wonde lebbi nayyi ko ɗum heddi saabu koye novembre 2024 ko nden ɓe mbaɗata sumgoji ɗi hewɓe noon kolliri hen weltare mumen mawde no fewi kadi kolliri ene jaadi tigui e candidature
Kamala Harris eɓe jaadi e oɗon candidature muɗum koto leydi Palestine paden ministre de la santé de leydi Palestine ɓe kolliri tigui wonde bombardement takkitiɗo mo leydi Israël waɗi toon to wuuro wiyetego Khan Younes to rewo leydi Gaza bande Gaza ɓe kolliri on bombardement bila kay sakkede moɓe keeɓi ko capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali men e fodde noon temedde ɗiɗo neɗɗo barmuɓe hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin ɗoɓani noon habaruji mon e demgal Pulaar e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba tetkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on